weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to boggue to hayre mbara to hayre law to seeno busoɓe to hayre gollere to juude jaaɓi to babaɓe to fonde elimana to abdallah jeeri to ñaɓina to bagodine ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamadou Cissé ha to galle ceerno Amadou Tidiane kana to fonde ko taari ɗum kala ha ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Bocar Alpha Ba to hoore fonde ko taari ɗum habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie avion gadano jolluɗo kay hajjiyankoɓe leydi Mauritanie ɓe ummima Jidda ñalawma hande o e ɓene lawol faade Nouakchott to leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ne tijja kay jillu mum ñalawma janggo e nder région de Saint-Louis tawi ko tourné makko économique e nder région to leydi Mali GINIMA woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans ɓe kolliri tigui ɓe jaltini kay vidéo eɓe kollira hen wonde ɓe nangui otage uji kewɗi tawi ko militaire uji malinaɓe kono noon kadi ɓe kolliri eɓena teeɓi otage goto tawi ko Iran najo kedde Afrique may jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Bocco habaruji men jolam jaɓɓeri may jaa ha to leydi Iran to leydi Palestine to dow laaci tati Amerique bisimilla moon e kirki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri fettude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jani weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando bindi ko laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawal danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi waɗan maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceernama Tijane Diallo ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawal danwal kala gorko mo melga wuuro jinneji safra wonduɓe kista fibram rewɓe kusowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe koyɗe musoje keeseje musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji kala ceernama Tijane Diallo nder wittoji makko mo yiide leɗɗe ko fate estomac dendagal estomac ma no fotirno so tawi on jokkodiri balle tati mbatta ñamde yadde kala ko jiɗɗa gorko mo melga wuuro jinneji yaroɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemumen fiɗaɓe jippiɓe lecce kala e on fannu ceernama Tijane Diallo ne jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa omo jogui fannu goɗɗo kadi wiyete ko yidde ƴeewa ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawe to Nouakchott lamoro ko leydi Mauritanie to base makko ne tawe to leegal Samia étage danejo ne huccite usine plâtre ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 714 94 15 ceernama Tijane Diallo base makko ne tawe to Dagana to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo sa yiiɗi hebde ɗum numéro makko téléphone ko numéro leydi Mauritanie e numéro makko WhatsApp kala mbatta ko 46 94 21 91 numéro makko leydi France kadi ne yaaha e waɗi WhatsApp mbatta ko 00336 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui cardiaque
neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo e morid gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkondire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 11 lewru juin hitande ujunnaje 2025 habruji mon e demgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie noon ministére du commerce ha leydi ndi e nder communiqué mumen ɓe koliri tigui wonde service mabɓe tawi ko halfinaɓe kay ko fati rewidade haqqe consommateur en ɓe kolliri tigui wonde e nder lewru Duujala woni lewru maydu ɓennuɗo ɓe kolliri tigui bilan golle mabɓe ɓe kolliri tigui wonde équipe aji ɗi ɓe mbaɗi 1687 inspection e nder ɗiɗon inspection ngaji noon ɓe tawi hen 154 infraction e nder ɗina inspection ngaji noon hen 101 infraction na koko wasde kaya hollirde ko fati prix ji jomum ko yer ko 133 noon ko wasde jogade facture aji 93 noon ko jogade ko wite monopoly et spéculation sur les prix 115 noon ko tawede kaya marchandise uji ɗi appu mumen gasi e cuutude kala 320 ɓe kolliri kadi nder rapport he wonde 320 ɗiɗi plainte mbawi kay yettade e numéro uji mabɓe tawi ko numéro uji ɗiɓe dokkiri tawi ko numéro mabɓe vert ɓe kolliri 165 magasin uddama ha juuɓi kay amande pawaɗe mumen ne mbawi udditede 62 tonnes tawi ko marchandise cuutuɗi eɗi appuji mumen gasi ko ɗum woni koɓe tetti e juuɗe commerçant ji e nder nduɗo lewru maydu ndu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen joom ngaalu tawi kadi ko keɓɗo marché ko fati pittugol e toppitade laaɓal wuuro Nouakchott lamurgo leydi Nouakchott o wiyete ko Youssef Ahizoun noon ko kanko tigui woni patron société biteɗo Amra Holding ko kanko
kanko kadi ko kanko heɓi noon contrat kay contrat ɓuttu no feewi sabu contrat o kay ko 7,7 milliard 7,6 milliard ugoya tawi tigi ko hita kala hitande ko ɗum woni ko heɓat tawi kadi contrat o ko renouvelable kala e nder duuɓi sappo kanko Youssouf Ahizou noon ko Maroc naajo société makko noon biteɗo Amra holding ko spécialiste kay woni tigi ko joguiɗo humpite e joguiɗo expérience kay ko fati pittugol e ko fati laaɓe guure e nder windere ko ɗum tigi on contrat noon mbiɗen contrat makko ko 7,06 milliard tawi ko haalis goya kala hitande ko société noon adi ɗum noon société biyeteɗo SOS SDD hebno contrat caggal ɗum noon waɗi ko wiyete recours noon to ARMP waɗa annulé ko ma ɓe jeeyi kay ha dawal nayɓi wala woni 4e procédure ko nden société biteɗo Amra Holding o ko nden tigui wawi hebde oɗon contrat ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗen laana gaddan ka tawi ko jolno ko hajjiyankoɓe Mauritannaɓe yanoɓe kay waɗoɗi hijjore men toon ta Makkatal Mukarram ummima alarba hanki o to Jidda alarba hande o ɓe ummima to Jidda ɓe jaɓani ko naccata lamdugol gendi Mauritanie kala ñalawma noon haaɓe gasda kay kala ñalawma ma laana ummo toon to Jidda adda kay ɓen hajjiyankoɓe hande ɓe timmi kala hitande hikka nde noon ene ɗamina tan ko ujunnaje 3 temedde jeeyo tawi ko hajjiyankoɓe Mauritannaɓe wonno hebnoɓe fattan kay wawde notoyade noddago toon to suudu Kaaba ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen dadiɓe leydi ndi kalfinaɓe ko fati hen nden kam e kisal keeri ndi ɓe kolliri kay e saahaɓe gonno e ordeyade waɗi patrouille mabɓe ko noon tigui ɓe jiiti stock tawi ko stock wallanteɗo Allah baɗɗo missilaji ɗina missilaji noon ko polisario en kañum tigui jeeni ɗum ene cuuɗi ɗum e nder leydi Mauritanie missilaji ɗi noon missilaji noon fandare mabɓe kay e fandare majji mabɓe kay e ɗiɗon missilaji kamɓe polisario aji ɗi noon ko aynade ɗi e nder leydi Maroc tawi ko tawi tigui ko cible uji ɗiɓe cible e nder leydi Maroc ko ni missilaji noon ɗi hattani kay walla ɗi hinde grand taw kadi hattani majji kay ko 25 ha 40 kilométre ko ɗum woni hattani majje ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jen ha to guiɗi maga jambuɗen musidɗo men Zakaria Samba Dia salminama holko to guiɗi maga Zakaria Samba Dia jamal ñallu bandiraɓe teddu hettenkoɓe weltere TV hali abouba golle maɗen jooɗi pewi naftande computer men ɗo e nder diwan meɗen guiɗi makko fate banggue wonande commune meɗen mo seli baɓe maire Oumar Hamady Ba wonande oɗo saha joni de mbawi dañde financement ji ummorade e banggue to wiyete banque mondial woni projet o wiyete ko BRDC wonande oɗo saha joni mbawi dañde financement kanko maire fadde ko ene tolno e 70 millions no wiiri kanko maire Oumar Hamady Ba holti wonande ɗeɗo 70 millions de eɓe jogui projet ji ɗiɗo wawde tigui gollirde ɗum ɗeɗo toɓɓe ɗe o haalanen wonande école biteɗo école D ko école mo ganduɗa hoorema ene jogo caɗele e kala hitande wonande so ndungu ngu tawi so école aji paye uddidde ronka janggede ha jangde nde tolnoyo e lebbi taw ene jogui caɗele ko fati banggue ndiyam ene debbi en holti école de maɓe mbawa tigui rigui ummade ɗon kalasuji tati taw kalasuji ɗi ene towne ha taw so ndiyam ɗam ari wawata debbude ɗin ɗon kalasuji ɗon kadi ma mbaɗa hen taaɗo wonande ɗon ɗo école D ɗo holiti kadi wonande école 3 toon kadi on ɗon école wonande école aji gonno toon en jogui caɗele ko fate banggue e bildiji ɗin ɗon bildiji koko nayi ma itte ha laaɓa kadi bildiji kesi mbatte hen noon kadi so gasi ma waw tigui rigui waɗede joɗorde sukaɓeɓe mbawa tigui dañde to jooɗi so tawi ene jangga o yeehi kadi ha to école 10 kadi noonne eɓe jogui ɗen ɗon kadi kalasuji ene jogui ko fate banggue caɗele ko fate banggue bildiji ɗin ɗon bildiji kadi ma mbawa ittede hen kadi fewnite hano hannirta niyete noon kadi so gasi ma waɗa joɗorde sukaɓeɓe toon jooɗi holliti kadi wonande ma nokkure ƴeewe e nder wuuro Selli Baby ngo taw kadi ko boowal tigui rigui wawa waɗede hen dinguire pettirɗe fof koyɗe nonne kadi ha dinguire baɗirteɗe ko fate banggue fof ko cengalel woni terrain basketball ɗo gueɗe foof ma mbaɗe e ngal ɗon dinguiral ha e gueɗe goɗɗe jaadoɗe e jamanu taw kadi koɗe sukaɓe potata sohlude ma waɗe e ngal ɗon boowal no hannirta niyete o holliti wonande ko ɗeɗo taɓe woni ɗeɓe cuuɓi e wawde tigui rigui gollirde ɗeɗo koppareje ɗeɓe keeɓi to banque mondial ko fodde ko ene tolno e 70 millions o holliti wonande oɗo projet noon koko jokki banque mondial ma jokku 12 deɓe guila tuggude nde ɗo hitande ha hitande ujunnaje 229 kala hitande ma banque o wawa tigui rigui hokkudeɓe koppareje koɓe ɓendinira yoga e projet ji mabɓe ko wona ɗum ko waali abo ñallal hanki ngal talata 10 lewru meɗen nduɗo ndu gonɗen ko fate banggue toppiti ko fate banggue ndenka wonande cellal noonne kadi yaadude e dadiɓe wonande ɗo e nder lamaru meɗen Selli Baby ɓe mbawi jaggude yoga e tebbuli taw kadi ko tew naggue wonande tawi kadi ɗin ɗon tebbuli moƴƴani ɓe kefti ɗin ɗon tebbuli ɓe mbawi tigui nawde
muɗumen ha e nder ladde ɓe mbaɗi e ɗin ɗon tebbuli jeyngol ɓe koliti ɗum ɗo de ko wawde tigui rigui toppitade ndenka e cellal ɓe guuli ɗi woni koɓe mbaɗiri ngal ɗo gollal ɓe keftiɗi noon tebbuli ɓe mbaɗi e majji jeygue to ladde yaltirde wuuro ngo Selibab ko wona ɗum ko Ghali Abouba ɓe gartat coftal ɓalli ɗo e nder wuuro meɗen Bekere Saloum kawgal juɓɓintenogol e kala hittande ngel fuɗɗinoma guila ñande e jeeɗiɗi jeetati jeenayyi ha sappo lewru meɗen ndunol gonɗen ko nden tigui woni potital a jaaɓi hattirde gandanɗa hoorema yuɓɓinama ɗo e nder wuuro meɗen Bekere Saloum taw kadi kippuji ɗiɗi kippu FC Shabab noon ene jabbodirno kippu mbiyeteɗo FC Mbideni taw noon kadi wawi ɗaftude e pottital ngal ko kippu FC e Mbideni taw kadi ɓe jeehi ko faw petta taw caggal pottital ngal nde gasi ko ɗiɗi e ɗiɗi ɓe jeehi ko faw petta ko Allah hokki polgu wonande kippu mbiyeteɗo FC Mbideni ko wona ɗum ko maire commune mo Selibaɓe wawino tigui rigui ummade toon to wuuro meɗen Selibaɓe arde tawtorede e ngal ɗo pottital a jaaɓi hattirde addande sukaɓeɓe ko fate banggue kadoji ko fate banggue kadoji ko fate banggue kadoji wonande ko sukaɓeɓe ne pota joguitade ko fate banggue coftal ɓalligal wonande kadi o waɗi kalande makko lidde wonde omo darodi e sukaɓeɓe o softini sukaɓeɓe o weltanima sukaɓeɓe noon kadi ɓe guuli Bekere Saloum koliti weltare muɗumen timmude fadde e maire commune de Selibaɓe Oumar Hamad Ba Ghali Abouba ko wona ɗum ko eɗen mbaɗa julmuwuri dendagal jayde meɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV guila e gardugol Sor Abdoullahi Sar Ghali Abouba nonne kadi Alhassane Oumar Mbodj e dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe weltare TV e guila e leydi men Mauritanie ha Sénégal ha to Mali ha e heeɓi diaspora o kamɓe foof eɗen mbiyaɓe yoɓe julmo wuuri Allah hokken tawede hikka yo hokken tawede oɗo saaha mo woni yo gueno waɗ en yarlaɓe yafade yo hokken tawede oɗo saaha mo woni taw kadi eɗen ɓeydi sellude e sembude e diine meɗen Zakaria Samba Dia Bekere gam aya weltare TV Zakaria Samba Dia en mbi allahuma amina hen mbaɗi julmo wuuri dendagal guiɗi maganaɓe no ndiɗonno habruji men demgal Pulaar sen numima to guiɗi maga koto leydi Sénégal paaɗen Moustapha Diakhaté notoyinoma talata hanki o convocation makko toon teddiga o nanggama toon noon o e mbadi garde à vue o waali jamma makko gadano kay e kaso tawi koye mbadi garde à vue kanko Moustapha Diakhaté noon ko gonnoɗo chef de cabinet e saaha chef de cabinet Macky Sall o nanguira noon ko haalde kay haaluji ɗi pewani faade hoorejo leydi Bassirou Diomaye Faye avocat makko noon Elhaji Diop Alaji Diouf tengtini kay oɗon habaru ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen talata hanki o sappo lewru juin accident musto waɗi to nokku biteɗo Mboro e sur mer e dow lawol faade place sara nokku biteɗo Sifop sa nokku biteɗo Sifop ko otoji tati tokosi noon woni otoji légis kañum tati kala mbawi ferɓodirde e accident ji he noon e ɗina accident ji noon saabima kay ha yimɓe jeegomo mbasi hen pittari men yimɓe jeenayo kadi wonɓe mbarmi hen barmanɗe musɗe no fewi teskama noon saabi accident o ko dogdu fakkinde no fof woni ko wiyete excès de vitesse ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en kaalino e oɗo policier kabruji men ɓennude oɗo policier kaya biyetenoɗo Malick Gueye basnoɗo fittande mum e accident moto tolno wuuro wiyetego Khombolo e nder département de Thiès tawi ko januɗo jultoyde wuuro mumen ene arta kay altine jeenayi lewru juin 2025 saga 6 heures subaka abbimo joni noon ko ƴamaɗo makko kay woni fiancé makko caggal kay nde nani habaru o tawi kadi habaru o ko bettere o yiɗum tigui kono waɗa statut e Facebook uji ne waɗa statut ene holliri kay wonde sankare ƴamaɗo makko ko noon o tinni habaru o fi hen crise ko kankone o hooti e joomi ko hono no holliri jayde ɗe ko ɗum noon saabi tigui o waɗi crise mbiɗen o hooti e joomi ko ine hote joomi ko noon eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo siftinde noon kanko Malick Gueye mo juuɓino gasane ko policier o wonno ko ñande altine mbiɗen jeenayi lewru juin o mayno tawi koye accident o jeeya koto wuuro o jeeno koto wuuro witego Gouya Jeeri ene tawe e nder département mo Yang e nder département mo Linguére kabruji men demgal Pulaar ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen guel tappede ene tawe e nder Guédiawaye ene tawe sunare mawdu no fewi gila ñande Samba Mignum julde sawga 21 heures ko sukaɓe ɗiɗo tokos ɓe kañumen kamno toon biteɗo Ibrahima Ndiayo yuwi laaɓi o yuwa laaɓi ko hen o wasi fittadu makko
ene yumi noon warɗo mo noon wiyete ko ene yette faala ene yette faala ko gila nden noon koko dogi ene darto ko hoore mum policier ji ɗi Guédiawaye noon udditi hen leçongoji mumen e oɗo biteɗo faala eɓena jiilamo kay jiila catto ko no fewi beele ɓe mbawa teɓademo ɓe ganda kadi holko saabi o yoɓiri fittandu oɗon ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye hoorejo gendi Sénégal en tijja alkamisa janggo sappo e ɗiɗi lewru juin 2025 mo tijja toon to nder région de Saint-Louis koye mbadi noon puɗɗogol tournée makko économique e nder région de Saint-Louis ko 8h janggo tijja to aéroport Ousmane Masseck Ndiaye étape gadon tournée makko noon koto Podor o fuɗoto koto site biteɗo site Ndiayen Penda o mawo ya toon mawo yetto toon so yettima toon noon nokkuji kewɗi kadi mawo ya waw yettade e nder oɗon diwan o yaɓana noon caggal ɗum kadi o yaɓana toon to Richard Toll o joddo toon e ardiɓe ko fati e guesa usine sukara kono tigui société biteɗo CSS ñande aljuma sappo e tati lewru juin ɓe jaɓanto koto Rosso Béthio toon noon o waɗa visite makko waɗa toon visite ko usine biteɗo saf ingrédient caggal ɗum noon o yettoyo to guesa maaro tawi kadi koye financement guesa maaro waɗa tawi financement mum ko banque arabe de développement en Afrique ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen alarba hande o kadi avocat ji Farba Ngoma gari tigui toon to chambre d'accusation financière hollide mette mabɓe noon eko client mabɓe kay hono Farba Ngom haɗa tigui hebde ko wiyete liberté provisoire chambre d'accusation noon sali tigui liberté o provisoire moɓe ɗabbanno Farba Ngom oɗo saaha kala ɓe ɗaɓɓade hen ɗaɓɓade kay beele Farba ne heeɓa ko wiyete liberté hay soko sous contrôle kono noon ha joni avocat ji ɗi walla mbiyen justice o hollit tan ko Farba yo heddo toon e nder kasoji ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali so leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen leydi Mali Babani Koné ko artiste woni jimmowo malinajo nalanke tawi kadi ko belɗo dande dowlude no feewi o notoynoma noon convocation makko caggal kay nde o noti toon o wawi ummatade toon o arti galle makko kono tigui omo tawe sous contrôle judiciaire o nanguira noon koko fati kay super criminalité ko caɗele kay o jogdi e debbo goto jommangal woni ko wiyete femme d'affaires biteɗo Makita koye on o jogdi caɗele parquet o noon hettima Babani Koné e oɗo saaha joni kay koye kaldigal ɓe kolliri koye kaldigal hakkude kay mete mbasal hane waɗe hakkude Babani Koné e on debbo tawi ko domgalu biteɗo Makita no pamodiral e heɓira masalaha heɓira hakkude mabɓe ha joni ko leydi Mali keɗoɗen procès ko fati codgol avion tawi ko hoorejo lana hoorejo leydi Saha Ibrahima Boubacar Keita wondude équipement militaire tawi kadi ko codgol tumangol kewgol mbuñari no fewi ñawore nde noon ɓamti joni kadi ɗum noon ko caggal kay nde ɓe dartino balle tawi kadi adannoɓe dow dartinde kay ko ƴewde kay ko wasde attannoɓe dartinde ñawore nde kay ko wasde sellude on biteɗo Boiry Félix Sissoko tawi kadi kañum woni principal accusé e nder audience cakkitiɗ noon Moussa Mara kañum woni ancien premier ministre uddude e Boubacar Ben Bouye Haydara ex directeur national de trésor et de la comptabilité publique noddonoma kay ala bar ɓe keɓino jangta tan ko heewi no feewi koɓe cetti hen ko noon saabi kay incu ɗum saabima incu mawɗo no feewi wonande avocat ji défense ha woni hen kay ha kay waɗa tigui ha tigui ɓe mabɓe namdima kay yo biteɗo Oumar Tatamali e Madani Touré yo nodda kay ala bar kañum ene gara wawde settade hen kanko Moussa Mara noon gonnoɗo premier ministre e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita tawi kadi ko guila avril 2014 o woni premier ministre ha janvier 2025 o heeɓi to o haali to noon o jangtima toon ko juuti yeeso ñawoɓe kay ko fati codgol oɗon avion équipement militaire tawi kadi ko dossier baɗaɗo ko wiyete tigui contrat militaire classé secret défense o wi noon coggu avion ka coggu avion o holliti gonga coggu makko kay jalngu avion coggu muɗum o sooda ko sappo e jeetati piccal 5 milliards tawi ko France CFA o holliri 2,5 milliards ko fereji noon ko fate fereji annexe guila parking makko ha e assurance makko e matriculation makko foof so renti hawra 21 milliards
25 milliard francs CFA ko ɗum woni coggu laana ndiwaka tawi ko laana Ibrahima Boubacar Keita sodna woni ko wiite avion présidentiel ha joni ko leydi Mali kederen hay nder balle julde tas kay haɗani kono koɓe fagguduɓe leydi Mali woni douanier leydi Mali dari kay darde men timmun no fewi ende sappo lewru juin nduna ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbawi teɓade ɓe mbaɗi teɓande ɗiɗi molantede Allah no fewi brigade mobile d'intervention douane teɓinoma 1,340 kilo tawi ko or e nder contrôle lawol sara nokku sara wuro wiyetego Oulé Bougou ɓe tawi noon ɓe tawi kena mofta noon e nder auto Toyota mo rafkata ko noon kadi teɓande wonde nde koto aéroport international Modibo Keita toon kadi ko douanier ɓe ñitti ɗon kene wona ujunere kono wona 1000 ko ujunaji sappo dollar ɗum noon tawi kadi koye ujunaji sappo dollar américain ɓe tawi ɗum noon kene soldat tigui ɓe tawi ɗum kene tawi ko passager goto jeeyaɗo to Denre Asie ko kañum jeeyi on haaliss o fana noon koto Addis Abeba ha joni ko leydi Mali keddoɗen jinim woni groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ɓe kolliri eɓena nangi kay otage goto ko iranajo ona iranajo noon golloto tigui koye société turque talata hanki o sappo lewru juin ɓe ɓayyini vidéo ona vidéo ne ɓe kolliri hen soldateɓe Mali kay ɓeɓe nangi otage ɗum noon ko ɓeɓe nanguno otage guila ñande 1er lewru juin e saaha kay ɓe mbanno janggo mabɓe to ɓulli kessi e nder région mo Donza jirim noon adan hollirno kay wonde ko ɓena jogui otage nogas ɗiɗi militaire madinaɓe e nder vidéo noon hollira yalti hen tan ko militaire uji nogas beele ɗiɗi heddiɓe ne guuri walla ko gañiɓe kono namdal saabu ɓena ɗiɗo jaltani e nder vidéo he ɓe jaltani e nder vidéo he militaire uji ɗi noon nangaɓe otage ɓe e nder vidéo he ɓe ñaako kay ɓe nodda général Azimi Koïta hoore transition leydi ndi nde wallataɓe kay haaɓe mbawa woppitede ɓe bilto tigui e juuɗe ɓeɗon wiyeteɓe jinima caggal jalngudu ngu noon dendagal militaire uji wonnoɓe toon o camp dendagal kamɓe kala ɓe ittama ha laaɓi ɓe guinama e camp e oɗo saaha joni camp militaire mo Bulli Kessi hay militaire goto ala tawateɗo hen koto leydi Côte d'Ivoire paɗen gonnoɗo chef de protocole ex premier ministre Guillaume Soro woni gonnoɗo chef de protocole Guillaume Soro biteɗo Souleymane Kama Gaté noon o ɓuri lolide noon alias Sultu Sulo o ñawama talata hanki o taƴanama kay duuɓi 5 omo lelo e kaso ɓe kaɗan ɗon kadi saabu piye makko amande million ngaji 5 tawi ko franc CFA ɗum ne qime ha 7622 euros ko ɗum tigui woni koɓe paye makko ɓe kaɗan ɗon kadi ɓe mbaɗema kadi wonde privatisation kala droit ji makko civique woni tigui o wonata candidat o suɓata kadi o suɓetake o tuma noon ko wiyete détournement deniers publics woni détournude ka haalisaji e borjingol haalisaji leydi wondude ko wiyete blanchissement de l'argent ko ɗum woni koɓe tuma habruji men demgal Pulaar roɓiɗo kedde Afrique ala no batten sowona jaɓɓoɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men ɓuuri tengtude e dongde Afrique ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon poɗe nduri ene jokki ha hannde toon to Diafara Bey ene wayno centre leydi Mali ñande altinare jeenayi lewru korse ujunaji ɗiɗi nogas e 5 toon dey ene wayno de ha hannde ala ko nanana 12 taw ko civil en birtaɓe toon ha ene wayi noon e ɓen ɓe laamu toɗino hani e ardiɓe toon guure koko difta ha oɗo saaha taw ko ji ala ko nanana tawno ko ɓen seɓɓittiɓe difti ɓeɗon Burkina Faso toon de ene wayno kamɓene ko punital woni toon ma won hande joni hono lewru ko dey hono ɓesngu on biyete on Abdoul Aziz Congo toon de on ko miñum kananke woni hono ruwa taw ko muusi en ono kañumne de heɓani de kañumne e wellitare caggal kay nde kañumne de diftano ma won hono lewru e balɗe 7 kañumne ko nawa ala ko nanana haydara ɗum noon ene wayno de kankone o jeeyano koye ɓen taw kadi ko ardinoɓe taw kadi ko no mbiyeten ni
taw ko ɓen ko gure ganni en ɗum noon dey to Burkina Faso on dey ha hande gila kay itta ɗon ala ko nana e gueɗe mum ɗum noon fayini no fewi toon to Togo yimɓe 50 e jeegom nangonoɓe toon e seppoji taw ko bannoɗe toon e nder taw kadi ko wadde hono ɗum ɗo hono balɗe jawtude ngam hollidde kay caɗele gonɗe toon ɗe e oɗo saaha de e aɓere wayno de ɓe keeɓi kamɓene wellitare maɓɓe toon to Soudan ñande alkamisare 5 lewru korse 2025 toon de ko nangodiral waɗi toon hakkude laamu ngu toon to Khartoum ene wonde dey toon to ene hula har yetta to Darfour nde tawno wonde kode saraji mum nangodirde kewi ɗum hakkude ɗon hono armée mo leydi hono Soudan o kadi ene waynori taw kadi koye e nder sembeji maɓɓe ɗi taw kadi ko wiyata ko force de soutien rapide ko hakkude mumen e Kordofan e Darfour ɗum de ene wayno ko nangodal mosgal woni toon e wonande wiide wonde ɗin mbayninaŋaji taw koɓe mbaynini ko ɗum no wino wonde ko kamɓene ko armée o ene wawi dey kadi to Darfour dey woni koye e kañumne dey sembeji mum ko gursi no fewi e nangodal bannogal tonga Ghali Abouba ko ɗum dey tonguɗen e dogor Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Assatou Oumar Goj gorko mo sandogo ngam weltare Ayawo TV. Koyodi ala ndaranam mbiye kar mashallah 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 gollal so laaɓiye golle maane laabti ɗum tagi annduɓe ceedima golle maɗa e balle ma ɓiɓe afrinaɓe ceedima aɗa laaɓireɗo e golle ma jarama makam kutirma jarama Makam Couture Bay jarama Yaya Ndiaye ko noon kadi Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi habruji men e nder dongre Afrique habruji men joolam jaɓiri koto leydi Iran puɗorɗen e nder société tawi ko société pétrochimique taw tawtede to worgo leydi ndi ko cummu kulɓinigo waɗi toon e nder cummu hen noon yimɓe tato mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe sappo ɗum waɗi ko alarba hande o 1 lewru juin ɓe keɓani andude noon holko saabi cummu ngu usine o noon tawe kay e nder wuuro witego deyra ko wuuro tawetego kay ko wuuro portiére woni tigui to port tawete tawi kadi wuuro ngo ne tawe ujunere temedde kilométre hakkude mum e Téhéran lamorgo leydi ndi koto leydi Ukraine paaɗena alarba hande o 1 lewru juin laamu leydi Ukraine holliri tigui wonde ɓe récupéri ɓe tetti walla ɓe dokkitama ujunere temedde ɗiɗi e sappo e ɗiɗi koor woni tigui goski tawi ko soldata mabɓe warnoɓe kay tawi ko nangonoɓe ene mbala e waddinoɓe goskiji ɗi gonno tigui koye juuɗe armée leydi Russie e kay guerre o fuɗɗi ɓe kolliri hono kay tottitgol goskiji baɗi ni hewde meeɗa wadde ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni koto leydi Palestine paaɗen défense civile mo Gaza ɓe kolliri tigui wonde koninkoɓe leydi Israël ɓe joori bomboje mabɓe e pettoje mabɓe kay e ɓen yimɓe tawi kadi ko yahannoɓe ɗo centre peccirgol to feccirte guura e balle woni ko wiyete aide humanitaire ɓe joore mabɓe pettoje noon e bomboje waɗi ko famɗi kala 31 neɗɗo mbasi hen pittali mumen kene ɓuura temedde ɗiɗo neɗɗo kadi
barmi hen tawi noon armée Israël ko charuji combat mabbe wondude e dronaji mabbe kañum ayni e ben bomboje pettoje koto dowlaci tentudi Amérique paadena alek walla mbiyen elon musko ko gorko ɓurɗo allude e nder windere he kala ɗo saha kala noon ko pooɗe dure walla ko peɗele guiti o wonno waddude kay toonmami cottumami hakkude makko e Donald Trump noon hoorejo dowlaci tentuɗi Amérique tawi kadi toonmami cottumami o haalaji ɗiɗi kadi dukoji ɗi ɓe mbaɗa ɗum tigi koye réseau sociaux ji monen foof ne ayno message uji muɗum e helloji mum Facebook walla helloji mum X walla mbiyen tigi X walla réseau ji keddiɗi ɗe holliri noon kanko Elon Musk noon o holliri ñalawma hande o wonde kay o joguima nimsa kay omo nimsiti kay e message uji yoga e message uji ɗi o waɗi tawi ɗi huccini e Donald Trump o holliri tigi wonde ɗina message uji noon ene facciti no fewi o wi noon je regrette certains de mes messages sur le président ils sont allés trop loin o de tigi ɗin message uji goɗɗoyi no fewi ko haali kay e ona hoore ɗi Donald Trump tawi kadi o haali ɗum koye hello makko X Elon Musk noon Elon Musk noon ko ɓattinoɗo Donald Trump e saaha kay ruma jaribo o waɗino hen kaalisaji makko kewɗi no fewi kanko tigi jeeya tigi e wallunoɓe Donald Trump ha wawi arde jappere laamu e oɗo saaha joni noon mbiɗen tekkere ne surka hakkude mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte he ko musidɗo moon sehili moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate wasoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko correspondant men toon to Guiɗi Maga ko Zakaria Samba Dia so tawi noon ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on